gonga sakira fulbe kuri janghirte modum me hawri mi sanni mi yetti bodon hanne en goni alarba lewru tubaku jego yabo nyalane mudun laso dubol hitane ujunai dide dubi sappo e jetal sakira fulbe mi hawri mi sanni mi yetti bodon ano garki ano gattol hakkiloji modum ila kana trauma lettugal goga so ire hore fudo ano warbe e hettini habaruji modum fa nanan e dengal modum fulfulde fu mi sanni bodum min sakke modum Hammadi Adam min warte modum e do ko lati habaruji meden nani koy habaruji meden cendirte hanne kikidene arande en garam batanen e do ko lati walle betene ANLC kanko Jean Baptiste Elias o wadi filla e do ko lati kambe lati be mawbe ardini be do gomnati leydi Benin do e duwadu e do nyande amana lawol mudum garan nano habar kulla bargal mudum ilabul majje garam batanen ko lati kambe lati be himbe koslepi be burtake fawtore bawliya sena kanko Emmanuel Jando be jeybe joydum dum non sabi burtade mabbe to gongen dombo on garan do woni ko lati koy habaruji meden mawdi cenniten hanne kikidenne illa Canal 3 wama tom hada la sakira fulbe mi hawri mi sanni mi yetti bodon ano e garki ano e gattol hakkiloji modum illa golleji men gone men gada illa wultor television Canal 3 man nani dow ko lati habaruji meden en poddirtama e dow filla kanko lati do ministre kitantodo hala denig de leydi Benin do kanko Sakalafia o wadi filla e dow ko lati hobbe werube werbe du bieten jonkan der leydi Benin do be genni mudum illa to mudum kono wurtino leyde mudum e woni kanum bo e suudi der leydi Benin o wadi filla e dow mabbe mi ela hakkiloji mudum e filla makko ka kanko ministre kitantodo hala denigu der leydi Benin do kanko Sakalafia o wadi filla e dow ko lati hobbe yoybe e dow genniji mudum wari do kanum bo e darta hakkilo fukingo kan woni be do lati dillobe fay genni mudum e dow be konu wultinoy e dow gureje mudum fay leyde mudum be do warti kanum bo der leydi Benin o wi gonga dum do lati wa illa bawliya makko do kambe lati be député be kambe lati be ministre en kambe lati be délégué be kambe lati be conseiller be fu be elan num be tila non dum latani be balladu be do lati wonube der leydi Benin be kon wultino illa leydi mudon gam kambe bo be pama e gonga be bibbe adama num be gode iƴa hinde non no bandira mabbe be tawi be balla be du no watto ko be do yeggitana torraji heboyno fay leyde mudum be do yeggitana fa hanne nawella nanoyno fay genniji mudum be do yeggitana buye heboyno fay genniji mudum gan dum fu dum lato be keba kambe bo fa hanne gulnan kesan der leydi Benin do o wi dum hani kuwa fu habba anniya e dow golle mudum be do bo be pama no e gonga be godwa saria nanno bibbe leydi Benin do wodiri saria buladu saria koccoha der leydi Benin do e wiye lawol mudum jego yabol be kocci be bi dum do saria oda non wurti kolloha no e gonga be do lati hobbe warube der leydi Benin do e woni be kono wurtino e genni mudum be godwa nonno be godiri saria e genni mabbe nonnon bibbe leydi Benin wodiri saria e do genni mudum non kambe e hoore mabbe be godiri saria e der genni do kam woni kambe be godi saria do o en hakke mabbe be gondidum e do hala jamu e do hala jande e hala gollal bo fa hanne nonno bibbe leydi Benin gollirta non kambe bo saria hokkibe be gollira e do leydi Benin do kan woni jonkam be fu accito ko kanko latido ministre Sakalafia o wi o holla non kambe latibe secrétariat général be kabba anniya e be do be ballita be do be gada dum fa hanne be pukkina hakkiloji mude do no kuje den watto ko wiye be dene denigo be gadane dum do leydi Benin do kambe lati be do o en délégué be fa conseiller be mudum e yago do fa hanne meru en e yago kambe lati be ministre e député be fu o wi be noddini be kambe lati be police en fa yago sandarma be fu be noddinama be gada hunnuko woto no watto ko wiye be keba be dena be do e do gonki mudum no kuje de fu gan kambe bo be keba be belta be belta hoore mabbe der leydi Benin dum woni filla kanko ministre Sakalafia o wadi e dow lawol kambe latibe hobbe be kono wurtinoy illa gureje mudum illa genni mudum wari kanum bo e jonne der leydi Benin gonga onnani filla o do wadi nonnon dum latori bo e do no kuje meden fu o do jida kebuda kodo beldo num to pama kanko bo nonno o wonile e genni mada
non kanko bo no sariyaji goti ɗin ɗum goduɗo e dow gonki moɗon fu oda gota gandum dawranta e hani ɗum muñontira e hani ɗum wallontira do bo ɗum sakira fulɓe ɗo woni muñal gam neɗɗo anna jango cakitte muɗum gonga fu den te jesi habar ko ɗon en garan batane fa hanne e dow ko laati nyalane resane kanum bo e dow ko laati darɗe gominanti kanum bo ɓuradu kamɓe laatiɓe wonɓe dura e dow golleji mawɗe dow bawriya jonkan wonɓe kanum bo e golla e dow golleji gominanti filla kan en kanko Jean Baptiste Elias o waɗi e dow ko laati haala ñanɗe amana hakkilloji moɗo fani sakiraɓe fulɓe ila Canal 3 wama himɓe ANLC kamɓe bo ɓe goni ɓe cirio e dow jamanu mawkol nder leydi Benin ɗo kam woni jamanu ciryanago jonkan dulol ɓiɓɓe adama e nder gominanti leydi Benin kam woni jamanu gominanti kanko Jean Baptiste Elias o ɗo kan woni e waɗa filla kan en o wi'i bo te dari e dow jamanu jesanakol e golleji gominanti leydi Benin ɗo dow lawol majjum ɓe gondi noddino hawrine mawne gom e ɓe ɗo laati wonɓe kanum bo e dawrana e dow kuƴƴe ɗuɗɗe de leydi Benin ɗo ɓura du kanko laatiɗo laamu leydi Benin Patrice Talon ɓe mbi ɓe noddinamo e hawrine ɓe jiɗi ɓe pottamo ko laati immayere makko ummi o saloro ñanɗe amana e nder leydi Benin ɗo on anni dow ñanɗe amana en illa duuɓol hitane ujunaje ɗiɗi e duuɓi sappo e jeeɗiɗi fa yotti ñalane hanne ɓe mbi ɓe dartino ɓe gaɗa wiye no watto ko wiye ɓe konake ñanɗe amana nder leydi Benin ɗo amma ɗum waɗakino joni kam bo Allah e barke ɗum ɗo laamu leydi Benin ɓe gatti hakkilloji maɓɓe ɗuɗɗi e dow ko laati sogeji e ko laati fa hanne mawɓe wonɓe kanum bo e dawrana e dow nokkuje ɗen en ɓura du hoccaɓe e golleji de gominanti leydi Benin ɗo ɗum fu ɓe dara no ɓe gatta to ko ɓe burtina ñanɗe amana nder leydi Benin illa commune aji muɗum fa département ji e dow nokkuje ɗen fu ɓura du dow sariya hitane duuɓi ujunaje ɗiɗi e duuɓi sappo e go'o e dow sariya koccoha kanum bo no watta to ko wiye ñanɗe amana hoɗama e nder leydi Benin ɗo o wi gonga kamɓe ko ɓe joni kam woni ɓe ɗo woni e ñama amana e de gominanti leydi Benin ɗo fu ɓe ɗo aldina e dow gollirɗe mawɗe ɗen ñamɓe amana fu sariya ɓe ñamane ɗum fa ɗum woɗa e ɗum ɗo laati e dow jamanu jonkan ñalane ne ɓe cutti e gollol fa hande gollano de adunade gurnam gominanti leydi Benin ɗo hitane duuɓi ujunaje ɗiɗi e duuɓi sappo e jeetati hikka ɗiɗo ɗi kan woni golle kaɓe boɗe ɓe kocca ɓe gatta hakkilloji maɓɓe e nder ɓe burtina du ɓe ɗo woni e ñama amana e de gominanti leydi Benin ɓe burtina ɗum yaasi ɓe nanga ɗum fa woɗa o wi ɗum ɗo laati nufayeji maɓɓe wonɓe e wujja ceede gominanti wonɓe e wujja jawdi gominanti resi ɓe ɗo fu ɓe burtine yaasi ottuɓe du jawdi gominanti illa leydi Benin ɗo yahi suuɗoy e dow leyɗele nokku ɓe ɗon fu e hani wiye ka e bo ɓe burtine yaasi ɓe kolle jawdi ni ɓe gartinande leydi Benin ɗo gan e gonga o holli du o wi e ɗum ɗo ɓe godi kawte mawɗe biyeteɗe jon hindete en kocci Union Africaine yaago CEDEAO wittoyɗon Nations Unies ɓe ɗo laati walde ɗe ɓe kawri ɓe gaɗi honnuko woto e dow to wiyama goɗɗo gon fu dow lawol cilbol ɗo to wiyama goɗɗo akawejo gon ñaami ceede e nder gominanti gon fu o ɗon lawol hokkama e dow leyɗe ɗen to naati fu o yehe o nange o waytirane jawdi nin tete wittine e dow genni to jawdi nin wujja ɓuradu de leydi Benin ɗo himɓe duniya tato kamɓe laatiɓe ɗo mawɓe koslepi suɓaɓe kanum bo hitantoɓe darol pikkitete de leydi Benin ɗo ɓe jahi ɓe joyi kanko Emmanuel Tiando o ɗo laati kanum bo kitantoɗo e dow pikkitete bawriya manga biyetenga Sena ɓe jahi ɓe joyi ɓe no watto koye dow lawol golle maɓɓe ha yeeso habarkol min ko coyɗo illa bawriya makko mi ela gatto hakkiloji muɗum e nder himɓe teddiniɓe duniya tato ɓe ɗo laatiɓe suɓaɓe e dow ko laati walle mawne biyetene koslepi ɓe ɗo wurti kamɓe bo ɓe jaha ɓe darajen fa bawriya Sena ɓura du kanko laatiɗo député janvier Yahudehu Justin Adjovi e yaago ɗo gonɗen Sabay Kate ɓe ɗo laati ɓe mawɓe suttaɓe dow golle koslepi piɗol tete de leydi Benin ɗo ɓe jahi ɓe potta kanko Emmanuel Tiando laatiɗo président Sena e gonga fu jaaki maɓɓe to gon en
ki weli o ɗo boɗum kanko laatiɗo Emmanuel Tiando président sénat o wi belɗum ɓerne num hanne ko o yiɓe ɓe gari e dow ko laati bawriya makko ɗo en ɓe jooɗodo ɓe gollida fa hanne ɓe daara du nonnoy golle maɓɓe wattan watto ko wiye himɓe kosle pi ɓe gollida fa golle ɗen moƴƴa e dow ko laati pikkitete garoy kiɗo ki em dow lawol majjum kanko honorable Justin Adjovi o holli laatiɗo jungo ñamojo kosle pi o wi gonga kamɓe kanko accito ko ɓe gari ɗo ɓe jahan num ɓe daara jemme nonnoen ɓe gatta to ko wiye golle ɗen en ɗe jaha yeeso gante en daari dow hakkunte maɓɓe dow kamɓe suɓaɓe ɓen wala wiye ɓe ɗo laati num gaɗɗoɓe lawnigu gominanti ɓe ɗo ɓe fuu hunnuko woto gon num ɓe gaɗi e dow golle ɗen en kan woni tinnere maɓɓe kaɓɓi anniya e dow walde maɓɓe jesannen ɓe gollida no watto koye pikki tete kiɗo kilato jamjan de leydi Benin o wi ko laati nufayeje maɓɓe golle maɓɓe ɗe ɓe jesani kan woni ɓe daara no watto ko wiye rewol mawkol biyetegol liste électoral e rew kol ɗen no watto ko wiye ɓe ɗo wonno heɓay kosle pingan gaɗo e muɗum e rew kol ɗum dow duuɓol hitande duuɓi ujunaje ɗiɗi duuɓi sappo e jeego fa yaago duuɓi ujunaje ɗiɗi duuɓi sappo e jeeɗiɗi fa yaago duuɓol ɗo ngol ɗen wiye kamɓe bo ɓe keɓa ɓe gaɗane jonkan kosle pingel ɗen ɓe gaɗane e rewji ɗin ɓe keɓa ɓe jaha pikkitete duuɓol hitande ujunaje ɗiɗi e duuɓi sappo e jeenayyi pikkitete garohi kiɗo ki en kanko honorable Janvier Yawedehu o wi gonga hanne ko waddiɓe ɗon ɓe daara non no watto ko wiye golle ɗen fuu ɗe jaha yeeso ɓe jogontira ɓe gaɗa hunnuko woto no watto ko wiye gollal maɓɓe ngal ɓe denina ngal yahi yeeso ko laati sariyaji walde nden en kosle piɓe gaynidi ɗum jawdi nokkure nden en ñamoyta kanum bo jawdi ni fof ɓe binniɗo e rol ɓe jarani gominanti leydi Benin kan woni jonkan e dow ko laati golleji maɓɓe ɓe gaynidin ɗo ɗon jonkan ɓe garani ɓe daara fa hanne lawol ngol ɓe tokkata to ko wiye kartiji burtotoɗɗin kartiji ɗin ɗi moƴƴa ɓe ɗo heɓa kanum bo jogo kartiji ɗin ɗum moƴƴana ɗum fa woɗa e dow golleji maɓɓe a tawan ɗum hoynani himɓe ɓe ɗo laati himɓe sénat ɓe gollidinta fa golle maɓɓe ɗen moƴƴa e gonga ɗum ɗo laati wadu golleji maɓɓe himɓe sénat ɓe daara fa hande bo golle ɗe num ɓe gollidinta ko golle ɗen ɓe fu ɗum hoynana ɓe ɗum laati to ko ɓe ɗo kamɓe duniya tato ɓen ɓe gari e dow bawriya kanko laatiɗo Emmanuel Tiando e fay weccore bawriya sénat ɗo gon en e dow pikkitete de leydi Benin ɗo on anni bawriya nga ɗon hitanto pikkitete kiɗon ɓawo ɓe gayni golle maɓɓe nonnon ɓe jawti ɗum ɓerɗe maɓɓe weli hakkillo maɓɓe fukki e dow ko laati golle ɓe garoyta ɓe gaɗa dow pikkitete garohi sakira fulɓe mi hawri mi sanni mi yetti bo ɗum ɗo laatino habaruji meɗen hannde cennirten fo ɓurta e ni illa darnogal amin télévision canal 3 wama ɗo mi sanni mi yetti bo ɗum mi salmina e dow kuwa muɗum anon laatiɓe joni wakkati ene ɗo fo e watti hakkiloji muɗum e dow golle men goni men gaɗa min jetti sanne kikiɗe ɗe ɗo e ko laati sannore amin hewta e dow kuwa muɗum mi yetti bo ɗum kanko Jonas tetun gani woni e ñoƴƴato en emin o sakira muɗum Hammadi Adam mino non wontiɗo ɗum fuu ko laati waddani o habaruji meɗen leydi Benin e gonga fuu wonɓe leyɗe yaasi fuu ko watti hakkiloji muɗum on fuu mi yeggitanay kuwa muɗum mi sanna on bo ɗum janghirtanay e dow golleji muɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sakira fulɓe